mu ne ko dootoo campagne day fen wax leen ko day fen nee leen ko Ousmane Sonko da ngay fen Farba day campagne par force xam ngeen leen dama bëgg yéen jeunesse conscient yéen laay waxal gis nga nit da ngay xool ki lay jariñ nga ànd ak moom mais pas kii wax kese bërki démb Farba la woon démb Ablaye Ndiaye tey Assane Diouf suba Diomaye Faye la ñëpp lay xeexal parce que dafa defe ne ndeyam wala baayam moom Sénégal déedéet xam ngeen lu tax ma gunge Farba ah dama nekk Amérique ñu naan ma Farba man ci sama bopp ma yëkkati sama làmmiñ jubale ko ci moom mais xam nga lu yàlla bëgg boo toppee nit ba juum da ngay dëpp ñëw ne ko dama juum xam ngeen justice bu Sénégal moom moo taxaw ne li Ousmane Sonko wax du dëgg kon yéen am ngeen droit taxaw ne ko day fen Agnam yàlla na leen yàlla defal jàmm. Merci. Bandiraɓe. dara dakku ko honorable député maire de Agnam mu ngi waka yaay lepp bandiraɓe bandiraɓe oɗon gandi men gummi Dakar ko 7 heures subaka gila Daara Jolof oɗo délégation woni mo jiɗɗon monsieur Farba Ngom ene wonni et l'ensemble des 3 présidents de département, monsieur Amadou Dewa Diallo, président du département de Ranérou, le maire de Houdalaï, le maire de Ranérou, Louguéré Tcholi, y compris Arno Demba Silemani Ali Dembourou Sow. Minnati département Matam, monsieur le président du conseil départemental Amadou Djibril Diallo. Min duƴƴori noon ko la commune de Ogo ɓe mbaɗi min jaɓɓungal manggal min gari noon toonne aussi tous nos camarades monsieur le ministre Aboulo Sada Oumar Diallo en Dahirou Dia en et tout le monde Diallo Balel sellani Nelly ɗiyum e délégation mum e kala responsable uji professeur Ahmad Abdoulaye Diop, Abou Sokomo, Somilimimi Djoumat. Ndiaden Soge Dimbeje, monsieur le ministre Moussa Bokar Cham, et Odo Kamba, Owana Hen Kilot, Owana Hen Pantolo ko Chaye Hen. Kadi, so tawi ko hare wonno ko général Allah waɗi noon waɗi no waɗi ni l'ensemble du département de Kanel monsieur le président Abdoulaye Anne ene wondi et mon ami et frère c'est le maire de Orkadiéré l'honorable député Daouda Dia ancien ministre de l'élevage monsieur le ministre Mamadou Talla c'est le maire de Amad Ounaré, le maire de Sémé, le maire de Auré, Fof, le maire de Kane représenté et Banimen Debo, l'honorable député Raki Diallo, et le maire de Waoundé, le maire de Ouroussid et l'ensemble des responsables. Mais mieux, Bandirabe,
nde Moussa Bokar Thiam waɗi coordonné fofa gasi Allah waɗi no waɗi ni o dañi cikko makko pelliɗo jambaro hulani ɗaminaki yeccita ko caggal le maire de Wodobere Ali Seni Ndiaye o waɗi coordonné ɓeɗo jooɗiɓe Habib Diaganen e woɗɓe somi limi mi juumat on woni commission de résistance baranoɗo créé pour la libération de Farba Ngom mboɗo yetta Ali Seni Ndiaye et l'ensemble de on commission wonnoɓe Dakar réunion subaka réunion kikiɗe réunion jamma tawa hay darala koɓe mbaɗana bandiraɓe mboɗo waɗa remercier département de Kanel mboɗo waɗa remercier encore le département de Matam monsieur le maire Mamadou Mori Diaw jambaro meɗani waylade meɗani wahlade et l'ensemble des responsables mo commune mo les adjoints au maire commune mo Nabadji monsieur le maire de Guidjilone et Kellel Ndiaye y compris Ndiaha encore la commune de Boki-Diawé monsieur Aluseni Badalay Kane monsieur le maire Khalidou Diédhiou Wagué et mon jeune frère et ami mon Ngandouda Touré très engagé à tous les combats bandiraɓe wax dëgg yàlla muusino noon bandiraɓe muusino de mais Allah ko moƴƴo département Matam monsieur le maire de Oréfondé et mon adjoint au maire ici à Agnam monsieur Baydalay Kane et l'ensemble des responsables plus noon oɗon gandi histoire nangal Farba Ngom kaso histoire goɗɗo naati hen Ablaye Ndiaye ko hen soka Abdoul Aziz Diop ko hen soka on woni histoire mais bandiraɓe monsieur le maire Yaya Abdoul Kane et tous les responsables somi limi mi juumat gi noon mo ganduɗa ko un grand leader grand responsable monsieur le ministre maire de Ndioum guila hanki o waɗi ko organisation mawɗo toon to Ndioum pour wadde soutenir ma libération kaamilaji fof o waɗi pour yomi ñagade Allah moƴƴere woni holi on mboɗiɗi poɓɓanomo docteur Cheikh Oumar Anne woni poɓɓanomo so ɗum ɓeni noon eɗen jetta Allah moɗo ñaagui Allah hadam yettude d'abord seremɓe jinnaɓe oɗo jeunesse rewɓe fuutankoɓe ɗanniyankoɓe diaspora men wonɓe caggal leydi Farba Ngom ala gable mon Farba Ngom tawi ndimagu ene am kala ko fuutankoɓe peƴƴimi rondo no mbinomi ni kala mo yiɗa fuuta yiɗa fuutankoɓe yiɗa fuutankagal yo yaafumi noon ɓuri weldemi fof ko Allah waɗi Farba sokama lebbi 14 ha yalti haydara Allah ko bonna helaka duppaka noon mbinomi on ɗum woni ko mbaɗɗon ɗum noon jarama seremɓe noon seremɓe men bandiraɓe fuutankoɓe tuggota ko Agnam ɗo anniversaire hitande mboɗo me kaso ɓe jippini ɗo ko temedde kamilaji ɗo ceerno Tidiani Ly Agnam Wourossiré yantude ɓesgu ceerno ma Diakhaté woni ceerno Hammen mbaɗi une bonne coordination moƴƴo ɗin kamilaji jippina ɗo ñagade Allah moƴƴere Allah jaabima walla wona mais bandiraɓe yettude Allah mboɗiɗi miɗe yiɗi yettande on Allah par ce que kala fuutanke ene joguino goƴa no Farba Ngom yaltiri kaso fof sans exception gonɗo ɗo noon e gonɗo caggal leydi mais Allah ko moƴƴo
jaltugol Farba Ngom kaso ko hoddiro dossier o mi haalata hen par ce que ko liberté provisoire ɗum ko avocat ji mbaɗata communication mais paamon tan ko laaɓi Farba Ngom mbaɗeɗa e kaso ala probléme dembe miñe dewɗo e ma mo jiɗɗa yumma e baaba waɗe e kaso ay aduna Biran Ngom rewe Demba Ngom jiide am kadi yumma e baaba waɗana bracelet Ila Ngom e minen kadi jiɗɗo yumma e baaba woni kodda men waɗa bracelet ay aduna ene weli walla welani mais ko aduna sa addi aduna e kala ko kewi a woppe juuɗe Allah holluma horum wulani de min jamais au plus grand jamais ɓe nangi encore caggal minen nayo jiiɗuɓe yumma e baaba fof hollude men doole Abdoul Bi Mamoudou Gueladio atelier tailleur jogi Demba Miñam ne yaatu mum kañum ne nanga waɗa karab ay gueɗe aduna ƴeew Allah waɗi Allah yaltini Abdoul Mamoudou kaso Allah yaltini Demba Miñam kaso Allah yaltini kam kaso Allah ittani Biran Ngom bracelet mum heddi tan ko ila ma waɗe demande ɗum ne kadi kala no ɓe mbaɗi min goppa e juuɗe jomiraɗo te so ɗum ɓenni noon musino noon kono goragu wona e ɗemgal albarka Allah albarka Fuutankoɓe ƴeew nde gonmi Rebeuss kala alkamisa ene waɗi jour visite ene yaha ha 1000 et quelque ujunere e quelque neɗɗo aroɓe ene mbaɗami visite woni hen ɓe mi anda woni hen ɓe ndeke noon yettande on Allah nde mboɗo ñaagui on onon ummimi cakkitimi joni koto ceerno Mouhamadou Lamine Ly mo Dungural Fa mboɗo ñaagui on onon Fuutankoɓe ko Allah waɗani en ko Farba Ngom wonde kaso lebbi 14 hirande lebbi ɗiɗi yalta ala lamɗo ala moƴƴo ala on politique ala ceerno tuggi ceerno Tidjani Ba mo ganduɗon oɗon gandi no fotiri nela ɓesgu mum ceerno Tidjani Alhaji Mouhamadou Seydou nelayma ɓesgu mum ceerno Bassirou Mountaga itta ɓiyum heeñere mum Mbour ceerno Cheikh Baro nela ɓesgu ceerno Mansour Baro Fuutankoɓe noon somi haali tan mi juumat ɓeɗo somi haali haala mabɓe tan goto fof yiyatede hoore mum ngara noon ceerno Mamadou Lamine Ly kani ko haali hen ko waɗi hen tuggude ceerno Yaba Richard Toll ha yetti galleji men Fuutankoɓe ore fonde c'est bon ore fonde khalifa men ceerno Ibrahima e ɓe ganduɗa ɓesgu seeremɓe diwano fof ɗo ko ɓe mbaɗi ɗo kamilaji ɓe ganda ceerno Hammet ceerno ma Jakaren e ɓesgu siwol fof somi limimi juumat koye ɓurɓe famɗude duuɓe o jeeya o yettinanami salminako ko jeeya Wourossire ko ceerno Tidjani Ly ko jeeya coɗay ko ceerno Amadou Tidjani Tall ko jeeya liduɓe ko ceerno Hammadi ko jeeya Goli ko ceerno Aboubaro ko jeeya Tulel Thialla ko ceerno Hammadi ko jeeya somi limi juumat goto fof waɗi ko fonno wadde ɓeɗo mbaɗi piɓi ɓe mbaɗi conele yo Farba yaltu so Allah newni Farba yalti seeren ɓe gari ƴewde en hilfaɓe diine société civile homme politique plus presse fof no fotiri ari waɗi soutenir
moɗo ñaagi on min ñaagi on kala ko neɗɗo wino en wonno en jaafude en jaafude rek on gandi ko waɗi ɗum kene rek yemirore ceerno Mouhamadou Lamine Ly Dunga enen fof son jiimi rewi ɗon o waɗi kanko mais won woɗɓe mbaɗi ko poti wadde kono ndewrumi ɗon ko ha seeremɓe ɓe ganda nangalam e jaltalam ngal mi yejjitani ɓe somi ari to makko ɗo beele kala kilifa diine gonɗo e Sénégal jolfo